Ɗo jamaaje wi. Jamaaje wi fof muñi, bannum jaabiima. Jippini mi na ko Saydu Kaawoy Kan. Mbeɗe yiɗa gorko mo Madina Gunaas. Ko ɗoon dey wonnoodiri Ceerno Alhaji Mamay Saydu. Ko ɗoon wonnoodiri Ceerno Amadou Tijjaani Ba. Ceernal Serembe Waliyal Waliyaaɓe Tikka Moƴƴo defte Jala Jiimay Ɗereeji ganndo fannuuji Allah. Mbeɗa yiɗa yaa ngari Pari leydi Nasaara. Min Dono Gellay ne mi nani mi jaɓi. Mi nani ngenndiyanke. Mi nani yewti Pulaar. Saydu Kaawoy Kan. Yiman ma ɗo ko Dono Gellay Ali to Ali Wuri ko min wonno. Dono Gellay Ali. Ngari Ali Wuri e keɗele na nangan ma maayo. Mbeɗa yiɗa yo gorko Madina Gunaas. Ah, Saydu Kaawoy Kan. Hannde dey mi yiman ma. Hakkunde ngare Ndillaan. Ndillaan, woy ween yo Samba Dene ngaari. Ngari tuubi, i juli, ñiiƴe coli, cegeneeji coli, ngari wi Ndillaan na won weendu. Mi nannga cide, mi nannga booti, mi nannga koddaɗi, mi natti wawde wuurde e maayo. Ngari wi ko Allah woni deenoowo. Hakkunde ngaari e Ndillaan. Saydu Kaawoy am, mi wiima ya wuur, Dono Gellay wiima ya wuur. Hakkunde ngaari e Ndillaan, Ndillaan, woy ween yo Samba Dene ngaari. Ngaari tuubi juuli, ñiiƴe coli, cegeneeji coli. Ngari wi Ndillaan na wammi weendu, mi nannga cide, mi nannga booti, mi nannga koddaɗi, mi natti wawde wuurde e maayo. Ndillaan wi ngari mi waawa, ngari wi ko Allah woni deenoowo. Ngari ɗali haa jamma jeewi koode ñaari. Ngari faɗɗini hoore mum fayi weendu. Kono ngannde e weendu ko ni gara wuro Suballu. Ngari artiima e weendu. Nanngi cide, nanngi booti, nanngi koddaɗi. Walle boote koddaɗi. Rewɓe Subalɓe ko waawnooɓe so ngari subaka. So ƴoogi panuuji mumen nannga liɗɗi, nannga cide, nannga booti, tawi ngari ne bonni maayo. Way mo yaa tinaani fewjanaama. Ngari tinaani fewjanaama. Jaltaaɗo wiyande hay gooto simmata ko illa mo holli ɗum nooro. Saydu Kaawoy am wiima ya wuuru, Dono Gellay wiima ya wuuru. Ko min wonno Dono Gellay Ali. Ngari Ali Wuri, ina nannga.